الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درس ميدا يويتي كو يرحالي تام موي وني اتيمم اي أيوة واتشغل مم بدن فريلا غسل الجنابة ودي دو دي مون جدا ورد ان شاء الله تعالى. ستاوي ند او ان سيل ودرناك نديام ان وود وسليت وسليغو تاو كو نديام لابدم دم على لاشي دم على هندو waylin dam ala kala ko ganduɗa en haɗa bangue saria o salligo salligade ko anniyade anniyade ɗo ɓamtatare walla dartine julde lowata juuɗe maɗe ɗo ha heɓa cammeje gufɗiɗa corɓi kinuɗa ñitti kinuɗa on saaha lawƴa yeeso lawƴiri yeeso mbiya ko farilla ɗumɗo fofo koko leppinta woni salligade nde sa lawƴi ɗum ha pari to ala yitti gasni on saaha jungo ɗumɗo ko salligi ko farilla eyo ni ko farilla maskude hoore nde laawol gardungo ko farilla artirde nde ko sunna maskude juuɗe ɗe caggal mum ne kadi on saaha mbaɗa koye jarta peɗeliɗi noon koyngal ñaamal koyngal nanal mbaɗa noon ha gasma so tawi ɗum woodani ndiyam woodani walla a sellani a tamoto tammuyo kañumni ko anniyade caggal nde ganniɗa mbaɗata ko ni sa waɗi ni tawi koye leydi walla tawi ko hayre mbaɗa ni sa waɗi anniyim on saaha so tawi koye leydi caggal nde mbaɗɗani mbaɗani piɗɗa juuɗe maɗa mbaɗani sa waɗi ɗum ha gasi on saaha mbaɗani junngo ma ngo sa waɗi ni junngo ma ngo ni tawaɗa itti kala ko wonno e juuɗe maɗa kadi mbaɗani ni ndufiɗen kañum yiggata nduɗo nduɗo kañum yiggata nduɗo nduɗo kañum yiggata nduɗo nduɗo kañum yiggata nduɗo on saaha kadi mbatta ni sa watti ni tawaɗa itti ɗum ɗo foof on saaha kadi mbaɗa ni ndu kañum yiggata ndu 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 on saaha mbaɗani mbaɗani ɗum ɗo woni tammuya sa waɗi ni ha gasni on saaha mbawa julde eywa ko faati e salligi ko ni caggal ko anniyade yiggude yaccade lodde yeeso lodde juuɗe maskude hoore lodde koyɗe tammuya en kaali ko anniyade fiide piggal garoniwal lawƴude yeeso ɗo momde yeeso eywa farilla o haaɗo woni nawde ha gande wona a waɗiri hen ɗum ɗo eywa joni noon ɗum ɗo woni tammuya tawi kadi ko longal janaba addata longal janaba ko jofodirde sognade walla yaltinde maynie foti koye koyɗol ewa ganduɗa so neɗɗo kadi wirni hoore jogana muɗum hayso yaltinani mani ɗum ɗo ne waɗɗin longal janaba so longal janaba waɗɗima walla debbo yiiɗi ƴiƴam fiirayim walla ƴiƴam ɓesmu so longal janaba waɗɗima noon ha gasi on saaha wonata ko ndiyam laaɓɗam laɓɓinojam ɗam ala ko uuri ɗam ala kosam ɗam ala ko ganduɗa lati ɗam ala kadi ƴiƴam ɗam ala kadi ganduɗa taare kala kone wayno ɗum ala hen so tawi ɗam laaɓiri noon ha gasi o fiɓi anni o lootata ko tuddu muddu makko faari koppi makko nder e boowal o loota tuddu muddu makko faari koppi makko caggal nde o looti cammeje makko juuɗe so o looti tuddu muddu faari koppi o dirta seeɗa so o dirti o salligo hono salligi mo kalnoɗen joni joni o so salligima salligi o laawol gotol gotol so ari ha hoore hoore nde noon o taɓɓita ɗum hoore nde waɗa hen ndiyam laabi tati so waɗe hoore he laabi tati wurto o fecca so fecci won hen so mbaɗi tan paya koyɗe kono sa dañi sakkitirade koyɗe ɗe on saaha o fecca ɓallu makko ndera boowal o watta ni kadi o fecca ɓallu makko ni ndera boowal haɗa waɗini tujjuudi faade koppi o diwa o watta koyɗe ɗe o watta koyɗe ɗe ni haade o timminano salligi o timmina salligi o noon o waɗata kadi ngalɗone kadi o waɗa nini kadi o timmina salligi o ɗum ɗo woni han kadi o waɗi longal janaba taw ganduɗa sunnaji ɗi e farillaji fof gardi hen eyi o waɗirini longal janaba so yalti ngal ɗo longal wawi julde ɗum farilla wawi julde ɗum nafiya nafiraji makko foof allahu taala ala wa alam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wasalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin gila mon musidɗo mon aɗi wiyere joggorko mo ko heyɗi ɗon lirɗo cippiro e basal kaɓoro mon binnaɗa